Ndeke gorko gooto ina wonnoo Yerusalem, ina wiyee Simeyon. Oon ko gorko peewɗo, joom nuunɗal. Omo fadnoo momtoowo gonɗi Israa'iila o. Ruuhu Ceniiɗo o ina wonnoo e makko. Ruuhu Ceniiɗo o anndaniino mo o maayataa taw o yiyaani Almasiihu Joomiraaɗo o. Ruuhu o duñi mo, naatni mo e nder galle Alla he. Nde jinnaaɓe ɓe ngaddi cukalel ngel, hono Yeesu, ngam waɗande ɗum ko sariya o yamiri ko, Simeyon ƴetti ngel e juuɗe mum, woni e yettude Alla, ina wiya: Joomiraaɗo, fodoore maa timmii. Ɗal hankadi maccuɗo maa maaya e dow jam. Ngati mi yiirii gite am danndoore maa, nde pewjuɗaa e yeeso leƴƴi fof. Annoore leernoore dowlaaji, teddinoore Israa'iila leñol maa. Ko haalatenoo e maggel ko haawi yumma maggel e baaba maggel. Simeyon downii ɓe, wii Mariyaama yumma maggel: Ngel ɗoo cukalel ardi ko liɓde heewɓe e umminde heewɓe e nder Israa'iila. Ko ngel maande jogorɗe jibinde salaare. Mbele miijooji cuuɗiiɗi e ɓerɗe keewɗe ina peeña. Aan e hoore maa, maa mette ngee ɓernde maa no silaama ni. Annabi debbo biyeteeɗo Ana ina wonnoo ɗoon kadi. Ko ɓii Fenuwel, jeyaaɗo e suudu Aser. O naywiino no feewi. Caggal nde o wuurdi e joom galle makko cuddunooɗo mo o duuɓi 7, joom galle o maayi. O heddii e ndiwaagu. O yaratnoo ko duuɓi 84. O yaltataani galle Alla o. Omo rewiratnoo Joomiraaɗo o koorka e ñaagunde jamma e ñalawma. E oon waktu o ari kanko ne. O woni e yettude Alla, omo harba ɗamninooɓe coottiigo Yerusalem ɓe fof kabaaru cukalel ngel. Ndeen ɓe mbaɗi fof no sariya Joomiraaɗo wiiri ni, ɓe ndutti wuro maɓɓe, hono Nasaret e diiwaan Galile. Cukalel ngel ina mawna tan, ina ɓeydo sembalinde e dow ko heewata hakkille ko, kadi moƴƴere Alla huuri e maggel. Hitaande fof, jinnaaɓe makko ina ŋabbitatno Yerusalem mawninoyde kewu danndoore ngu. Nde o dañi duuɓi 12, ɓe njehi toon no ɓe ngoowi waɗde ni, ɓe nawori mo. Ndeen kewu ngu gasi, ɓe pokkiti, ɓe kooti. Ndeke ɓe tinaani Yeesu heddii ko Yerusalem. Ɓe cikkatnoo ko omo no soomi e yahdiiɓe maɓɓe he. Ɓe njehi ñalawma no woorunoo, ɓe kattaaki mo. Caggal ɗuum, ɓe ngoni e yiilaade mo e nder koreeji maɓɓe e sehilaaɓe maɓɓe. Kono ndeen ɓe njiyaani mo, ɓe ndutti Yerusalem yiiloyaade mo. Balɗe tati caggal mum, ɓe tawi mo e nder galle Alla he, omo jooɗii e hakkunde jannginooɓe, omo heɗoo ɗumen, omo naamnoo ɗumen. Heɗotooɓe mo ɓe fof naji sabaabu nde hakkilantaagu makko e jaabawuuli makko. Nde jinnaaɓe makko ɓe njii mo, najoore jaggi ɗumen. Yumma makko wii mo: Ɓinngel am, holi sabaabu aɗa waɗa min ko wayi nii? Miin e baaba maa fof, min njiilorimaama faayre. O jaabii, o wii: Holi ko waɗi hoɗon njiiloo mi? Mate on nganndaa potmi wonde ko e galle baabam? Kono ɓe paamaani haala ko haalani ɓe ka. Caggal ɗuum, o hooddi e maɓɓe, ɓe payi Nasaret, o ɗoftii ɓe. Yumma makko ina moftunoo ɗeen geɗe fof e ɓernde mum. Yeesu woni e ɓamtaade to bannge hakkilantaagu, to bannge darnde, te ina welnoo Alla e yimɓe fof.